ko wona ɗum ko Matar Ba kañumne heɓino ganduɗa tigui oɗon sens ɓadadeɓe e wawde tigui sirludirde mabɓe e andu tigui goƴaji mabɓe andu tigui holtoɓe porde hande noon kalko yankoɓe jatar waɗi kalko wawi ganduɗa tigui wadde hen tawn ko namdiɗo wonɓe ɗon ɓe préparation makko pour entrer en matière wonat hunde lende parce que la compétition ça se prépare ganduɗa ko keɓungal gam kawguel windaryankore rendez-vous planétaire wonta ganduɗa tigui hunde e nde lebbi ɗiɗi walla jonte ɗiɗi Matar Ba ko itta ganduɗa tigui wonani lewru yankoɓe ko ari wonani lewru donc nder lewru a wawa wadde préparé compétition baɗo ni waɗa reporterier ganduɗa tigui yaadu Matar Ba a jaama Moussa Niang Adama Diop nder ndeɗo toɓɓere guettugol mo ganduɗa ko Matar Ba lontugol Yankuba Diattara e ɓendaɓe wiide ne kiitomo guila joni aɗumen yettade saabu so jettaki Sadio Mané o yimɓe hiitorademo sababude Adama tan fattade Sadio Mané o hol yiyandema hen kono noon Alaji Abou Samba Diop jarama no fewi eyyi minen mbiyatan ko Alaji joɓe ɓe e ala jagal ene ɓallodiri no fewi ɗum noon min beltima nde kokkuɗa min kadi fartangue oɗon wawde e haalde ko ganduɗa kadi ma bandiraɓe mbawa famde to banggue coftal ɓalli to hakkude e guettugol omo ganduɗa woni Matar Ba e gaddugol omo ganduɗa woni Diattara Yankuba Diattara en tout cas waɗi haalulaji kewɗi e nder leydi ndi nde ɗum ari nde no Moussa wiri ni passation de service o e jii vraiment won arnoɓe ni wadde eɗen mbawi wiɗum genre sabotage ni par ce que jii passation ngaji de service aji kewɗi ɓenniɗo e nder leydi ndi kono ene cirti e hono ɗiɗo ɓennuɗo ene ko ɓoyani ko ha tenti e oɗon banggue to ministére de sport to ɓe gari ɓe kolliti vraiment ɓe beltahi kadi wonde par exemple en wiide wonde kanko Matar Ba o heeɓi chance addanden coupe d'Afrique mo gandanɗa hoorema guila indépendance ha faade joni eɗen dewi hen eɗen donki Allah hokkima oɗon fartangue ari koye makko heddi seeɗa tan yaade coupe du monde kadi coupe du monde e qualification o foof koye makko haw fewntimo haw ɗaminima haw fuɗɗima gollade voilà e nder hen noon no mbiruɗa ni e haalama hooreji leydi ndi souvent aɗa fadamo jum taw woni ko caalaga en tout cas ko hunde ganduɗa décision eɗen gandi wiide ko hooreji leydi ndi tan andi ko saabi waɗi ko hayso wonani taade woni kalten tan ko sport eɗen mbawi haalde sport o hay e woɓɓe jagorɓe hewɓe ɓe o itti eɗen gandi eɗen kanko tan andi ko saabi o ittiriɓe ko kono noon kadi sen garti kanko Matar Ba min mbiɗa wawi wiide il faut Sénégal eji ganda sport wona tan e futkoyngel sport ene heewi ene yaaji par ce que kedi que kanko Matar Ba won défi ji ɗi fonno yettade o yettaki toon ko nande stade uji par ce que eɗen manquira stade uji oɗo stade mo Ladior mo gandanɗa hoorema ɓoyani ko waɗa reconnaître par ce que eɗen ganduno caɗele mo fewano voilà yaade ha wonko fettoyde yaade luɓoyo banggue Mauritanie en eko way noon walla e hoddiɓe men ene luɓoyo toon ɗum ɗon foof ko gueɗe ɗe ganduɗa ene waɗe noté e nder ministére to woppeta he ndiɗon jencudi foof so rendi kadi hande eɗen poti hebde boowe goɗɗe kewɗe ɗe gandanɗa hoorema taw wona ɗeɗo tan hande Sénégal to yettiɗo par ce que sen mbi Brésil il faut mbiyen Sénégal par ce que eɗen gandi Sénégal ƴiƴam mabɓe dogata hen ko sport eɗen ko leydi yinde sport no fewi ko ɗum saabi e ɗiɗo haalulaji kewɗi ɗi nanata surtout e o Sadio Mané hayso tawi wona toon paaɗen haala makko dillini vraiment leydi ndi no fewi ha ɓe ganduɗa kene wona hakke capan tati e joyo imam toon to wuuro makko ndendi e ñalawma hande o tellinde vraiment kamil gam manan didorno Sadio Mané wawa artude e dow jaam hayso tawi wona toon paaɗen en tout cas ko yidde andinde tan leydi ndi hande kala to jaaruɗa goto hen foof ene watti haqqille mum e sport saabi ɗum ko vraiment sport wonto itti en wonto addi en hande e oɗo coupe d'Afrique o famɗani no fewi vraiment ko hunde mawde ɓoynoɗen rewde so tawi noon Sénégal eji guetti kiita ene pawe omo ganduɗa Yankuba Diattara eɗen gandi Yankuba Diattara guila o ari quand même o jooɗaki jamma ñalom min en tout cas personnellement mi yadata e ɓeɗon Sénégal eji mbiɗa wawi wiide tan yoɓe goppumo soɓe goppimo tan mbiɗa sikki won choix mo gandanɗa hoorema baɗaɗo porté e makko oɗon choix o watta ɗum trahir hay passation de service to en jii kanko Matar Ba
haalullaji baddi fayida ɗi haali e manandirno kanko Yankoba Diatara eɗen gandi Yankoba Diatara ko neɗɗo jiɗɗo sport no fewi mbiɗi sikki o mone sirine bonne voie yo sénégalais ji ɗi yo mbad patienté tan mbasa yawde fawde neɗɗo kiito e ko way noon elle kadi ɓe ganduɗa wona cofta tawi wona fukiyanko waɗa football ɓe ko wayno basket en handball en volleyball ko nandi hen elle ɓen mbi jiitanoke koye mumen e Muktaba no fewi elle ɓe mbi Muktaba ɓurno softan tan ko football o ko ɗum addini wiide nane e haalam sport wona banggue futkoyngel ngel tan wona banggue sippiroji ɗi nan toon sippiroji ɗi lumbugol nan ɗon e gueɗe goɗɗe voilà to sippiroji to e jii vraiment hayso tawi won jeegoji ɗi fuɗɗino wadde hen kono ronkanama toujours to lambato to banggue ndenkaka yo ɗum vraiment ar ɗum noon kadi hay ko ɗon ene waɗe noté ko wona ɗum ko banggue to mbiɗa basketball en handball en volleyball en gonga won gueɗe kewɗe e ɗew heeɓi e coupe taw ko yeeso makko kono banggue e infrastructure uji to ene manki ha joni pourquoi pas ndew joɗotono nde ndew addeteno nde wiyanoma ɗum ɗo ko ɗo tawɗa ɗo poɗɗa ittude ɗum nawa ɗum ha yetto ɗo henne beele o yettini ɗum ɗon foof ko gueɗe ɗe sénégalais ji poti yurnitade a jarama Adama Diop Moussa Nia gonɗen koye taaɓade gam yettade kiɓo e ko Yankoba Diatara ƴettiti caggal Muktaba woppinde holko jiiɗa ko fuɗɗi wadde ko ina dañi haqqille ma jogade jorto wonde so o accama janggo ina wawi gollade ko ɓoy ko Muktaba gollino ko Moussat Matar Ba wadde mbiyen Yankoba Diatara wadde ko Matar Ba waɗano Moussat ko heddi noon ganduɗa tiguen on kaali ɗum joni batte ganduɗa kadi ko discipline aji goɗɗi ɗi ko wayno handball en eko waynon mankuno wiyetade koye mum même sikku football waɗi dominé windere nde ala ko wawi fondede saabu ganduɗa ko leyɗele kewɗe jiitima koye men à travers le football ko wayno ndiɗon leydi Brésil wawata wonde noon ɗiɗon jerodire mi sikku Yankoba Diatara omo ɓili tawgal ko gueɗel gotel noon on wawi ɓeydude banggue infrastructure parce que lendemain ganduɗa tigui Sénégal exactement Sénégal noon ene fooɗono walla mbiyen teeɗono wadde organisé coupe d'Afrique des nations oɗon banggue omo wawi hebde fartange ganduɗa tigui wadde hen ko hesɗi walla ganduɗa tigui mahanteri kese dingre kese ɗe Sénégal wawi bismade ko way noon mais comme ngam o waɗa ko Matar Ba waɗi ko fala budda ganda ko oɗon titre ara par ce que Matar Ba heeɓi fartange hebde titre ɗum noon président Macky Sall hande hoore mum kañum ne wasoro ɗum wonde min woni gaddiɗo ƴettude ndiɗon kuberi wonde ganda tigui gardiɗo leydi Sénégal Senghor Abdou Diouf aɓe wadda ha yettimu kanko woni guidiɗo yettude wadde mbiyen oɗon titre kadi mo Macky Sall farnorto Matar Ba ene farnoromo ko wona ɗum ko goɗɗum ko wawi wadde ko oɗo coupe du monde ganda tigui payaɗo o holla ganda président Macky Sall juumani e ittude Matar Ba kanko wattudemo holno dardir to hen wona kanko darato mo waɗa sélectionné kono ko tiine makko tan mbawɗen wiide waɗi ɗum hokkudemo par ce que préparation fédération waɗi comité exécutif waɗi e ko way noon ko ɗum noon tan sens makko kam kono kalde Sénégal tan walla Sénégal naaɓe jiitaki koye mumen ganda ko so tawi artama ɗo idete wiyede ko Yankoba Diatara yo yiw nahi nguttu to banggue hay fédération se gari toon wonde kalis kewɗo naati kalis ñamama kalis fayini beele on kalis ñamaɗo koye fédération tan ñama walla jaagogal ngal ko tuuma ko ina jeyndere hen so tawi ko ñamde kalis tan ɓolde wonno so tawi Matar Ba itama ko saabi Augustin Senghor iwani Augustin en ganda tigui position mo wodi halandi gore omo jogi fief makko politique omo jogi base kanko haɗan tan wonde fanniyanke coftal balli o don sa dari Matar Ba kadi gagaji Mutabane ko politicien e Matar Ba politicien mabbe hoore lendin wawi yerodirde ɗum wonde ko kamɓe ndendi ganda kay Fatick kalko o dañiron sappo kañum dañiron sappo so tawi tan ɓe jiidano ganda ko localité ji ɗon ene wawi wiide min de oɗo ko apport makko positif walla ganda ko base makko politique ene wawi wonde sababu mais hewɓe mbiya so Macky Sall gagnima Fatick ko sababu Matar Ba gaga beele Macky Sall sikkani fief mum Fatick ganda tigi ko kañum gollini hoore mum ko adi hanki walla mbiyen ko adi hande o ɗon noon kalten ko haala Augustin président fédération sénégalaise de football gaga omo jogui koyngal e nder ganda tigi CAF confédération africaine de football gaga omo jogui doole ganda tigi e nder gore ardade tigi oɗo nokku kono kadi joga toon base politique en ji ganda élection ngaji ko waɗata apport fade président Macky Sall kono ko wona ɗum ko Augustin Senghor e ganda tigi koppereji biyaɗe ñamama eɗen gandi à chaque fois yimɓe kaalindo ñanden e ko yowite e ganda ko
ɗiɗo mayoji mayo 45 000 francs ganda ko sukaɓe nanɗo taw ɓesgu leydi Sénégal wawɓe design wawɓe wadde mayoji ganda ko waɗa concept gartire ɓesgu leydi ndi kono ittama rukkama banggoɗo ɗon ko faute mawɗo koppereje kadi ganda tigi tumama ñama budget noon gotonaɗo barode Sénégal e nde hitande o meeɗa ɗum hokkede Sénégal budget lendemain ganda beele ko coupe d'Afrique des nations tagui ganda ko ɗum noon ƴellitede beele ko hokkedeɓe gam softindeɓe addude coupe d'Afrique des coupe du monde o oɗon walla ganda ko yettade dawal ko yaltude poule ɗum noon wonno fartagno kono so tawi tan kalis ñamama mi sikku ganda ko koye kewɗen poti fembere nde wona nde Matar Ba nde wotere hay ndende Augustin Senghor foti samen beele ko mbiɗen ni fief makko gore walla ko position makko vice président kaf tagui ganda ko wasde muytede adama ambela yaade Moussa Sabou so tawi en kaali joni haala ñamdu kalisa ɗum itti koko yimɓe ɓoyi sikkude no feewi sabu eɗen gandi président Macky Sall arti Matar Ba e nder cabinet mum to galle lamogo leydi ndi wadde o yaltanima haalaɓe no wona yimɓe woɓɓe ni wadde ko wiide mi natti yiidema ɗo walla hooladema ɗo walla mi dañi mbawka gotka ɓurka kaaga mbawka ko ɓetta ko haali ko noon mbiɗa sikki haala makko ha ene metta seeɗa ɓeydude nde wonno minen potata nandude yiyande e on fannu par ce que eɗen mbawi wiide e hooreji leydi ndi président Macky Sall e nomination ngaji makko foof walla toɗɗugol ngol o waɗata foof ene heewi moddude e dawrugol par ce que so tawi en wori jejjiten sen kaali haala guittugol Matar Ba ciftoren gaddugol Yankoba Diatara woni ko to Thiès eɗen gandi Thiès kadi eɗen gandi hay toon en waɗi enjeu politique mo ganduɗa hay so tawi Idrissa Seck arti addama gam kadi wawde mais ɗum foof e wade noon en jii lande opposition ko heeɓi toon e Thiès ko jogiiɓe heeɓi confiance Thiès naaɓe no feewi pourquoi pas Yankoba Diatara adde waɗe renforcement e Abdou Mbow nen toon Idriss Seck nen toon kono ɗum fof e waade noon eɗen gandi sen tawi en gasi ha bundi ene moddi dawrugol no feewi e ɗiɗon nomination ngaji no wirini Augustin Senghor eɗen fof eɗen gandi doole mum e toon to Île de Gorée hayso tawi wonde eɗen gandi kadi to banggue kafto ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema voilà kolaɗo kadi joguiɗo profil moƴƴo e kafe par exemple e élection ngaji en jii élection ngaji ɗi leyɗele kewɗe baɗɗanoɗo mo soutenir mataw Allah hoddirani tan kono ɗum foof e waat noon eɗen gandi o moni e ceɓel leɓel o ɓattima no feewi e ɗum ko ganduɗa yidde ardade oɗon confédération donc ɗum ɗon foof ko gueɗe ɗe ganduɗa ene wawi e sabade accedemo toon par ce que so tawi goɗɗo addama no mbiruɗa nane e gardinde ni guittugol oɗo yaaha ha fuɗɗo yettade so goɗɗo addama ene wawi fuɗɗitade hoore boowal ɗum ɗon kadi ko retard ɗum wonata en tout cas en gros de ce mot so tawi en mbaɗi ɗum tan morlere jiire ma en mbaw wiide nomination ngaji ɗi ene moddi no feewi dawrugol on jarama heɗiyankoɓe haalirde gendiyankoɓe dola Sénégal sarogol ɗo fore Dakar andu sa andi andene jamma hande o kaltan ko coftal ɓalli paaɗen ko o laamogo leydi Qatar tawatinongo bawɗo Sénégal Baba Mal holko mbiɗa fode Dakar yewta andu sa andi andin e jamma hande o en mbino bandiraɓe en puɗɗima kalten ko coftal ɓalli bawɗo leydi Sénégal to leydi Qatar ko hunde mawde ɗo tawɗa Sénégal naɓe ɗiɗo walla tatanade kala kalata ko ngal coftal ɓalli eɗen gondi ɗo e miñi men Moussa Nia goko mo garli wonde mo ganduɗa ko Adama Joop goko mo hoko jeere musidɗo men Ablaye Thiam toon to sud mo ganduɗa eɗen gandi ko fanniyanke coftal ɓalli Ablaye Thiam assalamu aleykum maaleykum salam ceerno Abou minen aussi ko Abdoulaye Thiam gorko mo Cempeng guele noodi guele coccaka laaɓi ndeysan laaɓi ene laaɓi ceerno ɗum noon a weltanama Abdoulaye Thiam leñol ngol ne weltanama no feewi e kala saaha saabu mbawka ma e golle ma e coftal ɓalli kadi mboɗo yetta sababu o Mamadou Amadou Ligo komo Mboyo Abdoulaye Thiam hande ɗo tawɗa Sénégal naɓe tatanade e kala ɗiɗo kala ko coftal ɓalli ha tengti e toon to leydi Qatar yaadu équipe mo Sénégal Abdoulaye Thiam ko addi foof e keblugol ngol ina wayno waɗi ngakkanɗe seeɗa bandiraɓe wiide ha tengte
fayre ne ganduɗa mo ganduɗa ko Maktaba kañum wonno jagol jogui ko fate coftal ɓalli ittede mum ina fayno bandiraɓe wiide so tawi o ittama addede kesso ina fayna sahande équipe fayi e fettude ha tengti e oɗo coupe du monde mo ganduɗa ko coupe du monde ene jeeya ɓurɗe darajude ko jaboɗɗa hen ko adi fof ko wiide yo yimɓe jaafomi d' abord par ce que an no kaldirta pular ni min pulara mo wayani noon ko gonga ni Fouta jibinami toon mawnumi guila taniraɓe ha jariraɓe ha jariraɓe kono noon déformation français o hankkadi ɗeɓi hewde hen seeɗa ana Moussa Thiam non mbaɗa andi tal ɓe to goto fof beltima walla wonɓe ɓe sa toñi camɓe ko noon ɓe keewi wiide ko mais ɗum ala probléme question mo namdiɗami o question baɗɗo fayida no feewi par ce que poɗɗo e Sadio Mané so tawi o gañima mo jeeya e leydi Sénégal ko gonga yimɓe ne poti fayde kono noon sa yi fayre nde kadi wayi no wayi ni ko Sadio Mané hannde natti wonde Sadio Mané mo Sénégal Sadio Mané wonti Sadio Mané mo Afrique Sadio Mané wonti Sadio Mané mo monde entier par ce que Sadio Mané haaɗani tan e tuu koyngel o par ce que Sadio Mané ko tuu fof mbiyata ko dimension sociale et sociétal makko nayimo ɗo yettiɗo so tawi Allah rokkima a woni pettowo bal Allah suɓimama e nder yimɓe ɓe gandanɗa hoorema ko yimɓe mbiyeteɓe privilégié ɗum ko gonga kono noon kanko kalis mo jogui o e ɓayre nde o jogui nde foof o farniraki hen haw yejjirɗo ummiɗo ko ɗum waɗi noon hannde so tawi a woni ballon d'or suɓama e nder Afrique ko an ɓuuri wawde bal ma won cile ɗiɗi ene ndewdiri kadi to banggal aduna o wiya ardi ko Karim Benzema rewi hen ko an daɗi Lionel Messi an daɗi Mbappé e woɗɓe woɗɗiriɓe aɗa jeeya e leydi tokosiri ene wona e leydi Sénégal ko gonga so tawi wonde a gaajima a jogoɗani arde e oɗo coupe du monde surtout kadi équipe nationale Sénégal to banggal attaque to ene fota wonde 70% foof koye yakara nde koye maɗa wonno yimɓe ne poti jiiɓade kono noon ɗo jaaten tan lokde yo yimɓe gartir hakkillaji mumen o gañima ko gonga kono en gona doctoreɓe ko doctoreɓe tan mbawi wiide Sadio Mané de o jeeta e équipe nationale Sénégal ko ɗum addani ni Aliou Cissé suɓademo noddimo e baronde nogase jeegom cuɓaɗe ɗe Aliou Cissé ene jogui hañade logas lewru so tawi ɓe mbi wonde o wawa fettude ɗon ko wiyete forfait ko Aliou Cissé ne wawi suɓade neɗɗo goɗɗo change mo walla so tawi noon wiyama kanko de o foti joɗade ko yontere walla balɗe sappo ene ɗamina wonde match jiɗiɗo o hakkude meɗen e Hollande Pays-Bas so tawi o wawa fettude ɗum deptude hen o wawa fettude ɗum kono tataɓo o wawi fettude ɗum sen ɓenni huitiéme de final o wawi fettude sen gaari quart de final o wawi fettude ɗon ene yanana e meɗen yimɓe fof ne gandi Aliou Cissé ittatamo mo wattumo e nder équipe e par ce que Sadio Mané so ari équipe e ene ɓeyda équipe o doole ene ɓeyda kadi Sénégal darde wuɗum ɗo ene Qatar Abdoulaye Thiam hewɓe tolno lotto en ɓe ganduɗa gona fanniyankoɓe ne mbiya wonde tubakoɓe ɓe jiiɗa yo ya bayarno to won to beele gañande yettima ɗon beele ala maka e ko nandi hen an fanniyanke coftal ɓalle ko jaboɗɗa ɗon ko question baɗɗo fayida posɗa ay yo yimɓe ceerdu coupe d'Afrique et coupe du monde so tawi ko coupe d'Afrique ala foof équipe jiɗɗo joueur muɗum jeeyaɗo Afrique yahat par ce que coupe d'Afrique sene watte koye janvier et février on saaha tawon championnat ji européen ji ene pette ɗon noon ko wayno Sadio Mané en ni ko wayno Mohamed Salah en ko wayno Didier Drogba en ko wayno El Hadji Seydou Diouf en sa wi an ittu ɗumen toon aɗa nawa ɗumen yimɓeɓe hay goto weltata on noon ɗo ko coupe du monde so yonti FIFA kañum jeeyi football kala to bal watte aduna he FIFA dartinta ɗum hay goto fettata bal yimɓe jeeɓat ko coupe du monde ha lewru ndu gasa fawi hen kadi so tawi Sadio Mané noddama Bayern Dominique rakke ko kalis kewɗo tant que Sénégal jooɗaki kala nde Sénégal ɓenni Bayern Dominique rakkata kalis Sénégal rokkata kalis donc yo yimɓe gandu so tawi ko coupe d'Afrique kamɓe tuukoɓe ala ɓe fof jiɗɗo ɗaccude juuruji mumen yo gara ga hen kono so tawi coupe du monde ala fof équipe mo yiiɗa dañji jouruji muɗum ene jaha coupe du monde par ce que kalis kewɗo woni hen mi hokkuma tan yeru ñande Barcelone en 2010 coupe du monde mennoɗo wadde ɗo e Afrique du Sud 2010 sa ƴeewi Barcelone ene joguino ma won yimɓe jour uji 9 walla 7 Barcelone hay goto anda no foti kalis FIFA rokki ɗum taw tan ko sibabude jour uji mumen espagnol naaɓe jeehi ha final coupe du monde ɗum kadi yo yimɓe gandu ɗum ɗon Bayern Dominique hande ɓuran ɗum hande ko Sadio Mané yo fettu ɓuranani mo Sadio Mané oko fettu hawri hen ko kadi joueur Allemagne ɓurɗo wawde bal hande aduna e Allemagne wiyete ko Marc Reus on hoore muɗum o gañima o fettata coupe du monde
donc yo yimɓe gartir hakkillaji mumen ɓuri kala nde hunde waɗi yimɓe cikkaw tubakoɓe jiɗana e ɗum ɗo tubakoɓe ko ni mbayi tubakoɓe ko ni mbawi ɗo ko coupe du monde haala wona coupe d'Afrique donc coupe d'Afrique kam no mbirumami ni ɗon kam ala e maɓɓe fof ciɗɗo coupe d'Afrique jour uji moɗon gummo ene jahani paye Afrique ga kono coupe du monde ala ko équipe mo gandanɗa hoorema yiɗa jour uji gummo e équipe muɗum ene jaaha e leydi mumen pour pertua Ablaye Thiam hande o beele lomtade ko wiyete ko lomtade yolnoma tawa ko weeɓani ha tengte goko mo bambali beele lomtade Sadio Mané oɗo équipe hande no weeɓi ala hay wiide ni lomtade ni wona konngol ngol gandanɗa hoorema ko konngol pongol wiyeede Sadio Mané Sadio Mané hande wayi e nder Sénégal kono Lionel Messi wayi e nder Argentine Sadio Mané wayi e nder leydi Sénégal kono Neymar wayi e Brésil Sadio Mané wayi e nder leydi Sénégal kono Karim Benzema walla Mbappé wayi e nder leydi France on ala fof hande joueur mo Sénégal jogui bawɗo lomtade men on ala heddoto noon ko so tawi o jeeya hen aɗa andi so tawi on mbiyama oɗo de so ala ɗo onon ala ko mbawɗon wonde ɗum yimɓe mbawi yiide koye mumen laawo ha mbiya min de mamin kullu yimɓeɓe fof hayso Sadio Mané arani minen kadi komin baroɗe minen ko ɗum min jiiɗi ko janggo e jaam yo yimɓe yoɓe kolliri min kamɓe yaade toon ɓe kamɓe Ismaïla Sarr en kamɓe Kalidou Koulibaly en kamɓe attaquant ji nowaɓe toon ɓe yoɓe kolliri yimɓeɓe wona Sadio Mané tan jogui équipe o ko gonga so manque équipe e ma wonɗo yiya kono noon so ala ɗo goɗɓe ɓe aussi ne mbawi gañade ko ɗum woni ko fada e mabɓe kono kam rampilade Sadio Mané kam ɗum kam ala hande joueur Sénégal jogui ala hande Afrique mo joueur jogui wawɗo remplace Sadio Mané goko mo cempeŋe gele noodi gele coccaka laaɓi namdal gotal mi accuma saabu gonnoɗa ko e mobile aɗa fayi gollodema kono ko weltoradema e fanradema no Sadio Mané wayi e coftal ɓalle ni noon mbaɗa e jandiyankagal amin panoma e kala saaha konngol gotol ngol hesen Sénégal naaɓe hewɓe ɓe jeedano guittugol Maktaba yoɓe no kiito Yankuba Diatta wonde o ari tan ɗum ɗo waɗi ko kalta hen ɗon aussi ko namdugol bangol fayida namdiɗa min mi sikkano wonde mawɗo leydi o mo ittu Matar Ba e oɗo saaha o adda ɗum neɗɗo gonɗo wona sibabude ko Matar Ba ala kono yimɓe payi koye coupe du monde heddi hen ko leppi ɗiɗi ko ɗum tan woni ko addi haala ka ko so tawino joni yimɓe jiiri coupe du monde ha garti so itti Matar Ba yo yimɓe gandi kadi laami ko Macky Sall jogui légitimité ko Macky Sall ko Macky Sall suɓoro nenno ɗo ko an wonanam ɗo so natti yidde wonande oɗo itto moɗon o nawmo banggue goɗɗo ɗum jarani dugo jarani hay batte Matar Ba ɗum wonde ɗon wonɓe goni ɗon kono noon ko waɗi ko kadi ha aduna firto kadi yimɓe mbawa yejjide ɗum par ce que kanko dañi fartange e nder makko Sénégal dañi coupe du monde laabi ɗiɗi ene yaaha hen kanko dañi fartange Sénégal ne rewa duuɓi 57 ene yiilo coupe du monde coupe d'Afrique ne rokki dañde ko kanko dañi on fartange koye makko kadi Sénégal dañi fartange dañi organisation Jeux olympiques de la jeunesse ko neɗɗo noon jongo arsu kono noon laamiɗo leydi o wiyete ko Macky Sall on wawi suɓade mo wima an ɗummoɗo hande nawma banggue goɗɗo kaawi hen yimɓe hoto ko tumboɓe ko timing o noon eɗen paye lebbi ɗiɗi eɗen paye coupe du monde mi ligguima mi yeehi Qatar mi yaasi Qatar mi haalde yimɓeɓe mi yewtide mumen ha haydinima heddi ko lebbi ɗiɗi guittaɓe ganda neɗɗo goɗɗo sa addi neɗɗo goɗɗo o addi équipe goɗɗo ɗon sa renaki ɓeeto men non katta fayi gandatato fayi koyɗe mumen gandata jarat ma wonta kadi way kon éternel recommencement ni tupo ber ko ɗum noon ɗum tan woni ko addi haala ka ko hande ko yimɓe mbawi ñagade Allah ko oɗo garɗo ɗo henne yo Allah wallumo kanko ɗo daña ko Matar Ba dañi ko yimɓe mbasa yijidde laami leydi ndi ko Macky Sall ko mo wela o suɓoto ko gonga noon kam min sino sagam hande o ɗaccamno ko ha yimɓe jakkude mon ha yimɓe garta nde wayla o waɗa wasi panɗa e Aliou Cissé sa fawi jungo ma e walla makko holko mbasiɗamo oɗo coupe du monde ko mbasotomi fof Aliou Cissé min kaldi ɗum mi hunu kam e nokku makko min makko min jewtidi hen min joddima hen min calimi ko wiide mboɗo yeere Sénégal naɓe hendu a yeehi coupe du monde 2018 premier tour a arti guila 2002 a yahani coupe du monde 2018 Allah waɗi a yeehi ngollo lawol Allah waɗi a ruttima oto yimɓe cikku wonde eɗen jogui mo gandanɗa hoorema équipe en jettima tan en payi final en keeɓi coupe o en jeehi laabi mumen ala coupe du monde ko hunde hulɓinide ko aduna o fof renndon ko leyɗele 32 ndendi coupe du monde donc arɓe toon ɓe fof kañumen pour doole Sénégal hande foti woni liggey muɗum joguiɗen ko matcheji tati premier ñande nogas e goo eɗen kawra e Hollande ñande nogas e joyyi eɗen kawra e Qatar leydi wadde organisé coupe du monde ndi ñande nogas e jeenayyi eɗen kawra e Équateur
waawi wonde heen ko hannde woni ɗo objectif meɗen premier ko ɓennude premier tour sa ɓenni premier tour noon han kadi alaa ko waawa wonde par ce que sa hawi kam mi hoorat somi hawima koota donc ɗum woni ko mbiyata match couperé ko donc jaaren heen seesa d' abord on jiyan koye men déjà le 18 décembre ala jiyan koye men premier match mo poɗɗen fettude o taw ko ñande 22 lewru ndu gonɗen ndu oto yimɓe jaaw haa jejjino wonde ko adi ko ɗum ɗo woni ko adi woni Hollande rewi heen ko Qatar rewi heen ko rewi heen ko Équateur ko noon yimɓe poti yaarude ɗum kadi woni ko kaldumen makko e kadi gon